Kuuɗe Lilaaɓe Suura 12 aya 1 yaaki 14. Ɗum ɓeydii torruki tokkuɓe Yeesu. Nder carel ngel Hiridus laamiiɗo fuɗɗi torruki woɓɓe nder tokkuɓe Yeesu. O nangi Yakubu minyiraawo Yahaya, o waɗi ɗum wardimo kaafahi. Nde o yi'i ko o waɗi weli Yahudanko'en, o nangi Bitrus. Nanguki kin bo wari deydey e carel humto buroodi ɗum walaa ƴuufinirɗum. Gaɗa o nangiimo, o maɓɓimo nder suudu cural. O waɗi moɓɗe sooji'en 4 ɗe sooji'en nayo ɓe ndeenamo. E mo yiɗi waddukimo yeeso yimɓe, gaɗa humto ngon o waɗanamo kiita. Bitrus maɓɓa nder suudu cural, ammaa kawtal tokkuɓe Yeesu ngaɗi ka waɗankimo do'aare. Nder jemmaare nde Hiridus nyumi wurtinki Bitrus, waɗanamo ko yiɗi to weeti. Bitrus e ɗaanii hakkunde sooji'en ɗiɗo, e mo haɓɓori ɓoggi njamdi. Reenooɓe bo e ndeeni dammuɗe suudu cural ndun. Ɗon e ɗon malaa'ikaajo Joomiraawo wanganimo. Jayngol yayni nder suudu ndun fuu. O dimbi Bitrus, o findinimo, o wi'i, "Yawnu, umma!" Sey ɓoggi njamdi ɗi ɗum haɓɓiri juuɗe maako tagi, ɗi njani. Malaa'ikaajo on wi'imo, "Taada taadorde maaɗa, faɗa paɗe maaɗa." Nde Bitrus waɗi non, malaa'ikaajo on wi'imo, "Waana cuddaari maaɗa, tokkam." Bitrus wurti, tokkimo. O andaa ko malaa'ikaajo on waɗata ɗum goonga. O kammino ɗum wahayu. Nde ɓe ƴaɓɓii reenooɓe arande'en e cakitiiɓe, ɓe ngari dammugal njamdi daarayngal gariiri, ngal maɓɓiti e hoore maagal yeeso maɓɓe. Sey ɓe mburti, ɓe nangi laawol, e ɓe njaha. Sey ɗon e ɗon malaa'ikaajo on majjitanimo. Nden hakkiilo Bitrus warti, o wi'i, "Jooni mi tabbitini Joomiraawo liloyi malaa'ikaajo muɗum ngam hisnayam daga jungo Hiridus e nyumooji Yahudanko'en kalluɗi." Nde o anditi non, o yahi wuro Maryama, maduujo Yahaya bi'eteeɗo Markus. Ton to yimɓe ɗuɗɓe kawriti e ngaɗa do'aare. Nde Bitrus fii dammugal wuro ngon, korɗo bi'eteeɗo Rooda wari dammugal ngal ngam yi'a ko ɗum moye. Nde o anditi hononde Bitrus, o nani belɗum, haa o yejjiti maɓɓitankimo dammugal. O hafti o so'ii nder, o wi'iɓe, ɗum Bitrus dari yaasi dammugal. Ɓe mbi'imo, "A kaaŋaaɗo." Ammaa o ɓeydi wi'uki, "Ɗum Bitrus." Ɗon maa ɓe mbi'imo, "Ɗum malaa'ikaajo maako." Ammaa Bitrus dari e fiya dammugal. Nde ɓe maɓɓitanimo ɓe ngi'imo, ɗum hayɗiniɓe naa seɗɗa. O ƴeftaniɓe juuɗe ngam ɓe nde'ita. O wi'iɓe no Joomiraawo wurtinimo nder suudu cural. O wi'i, "Kokke Yakubu habaru ɗu'um e tokkuɓe Yeesu horiiɓe fuu." Gaɗa maajum o wurti, o yahi wonde wigeere. Nde weeti, wembere mawnde nangi sooji'en ɓen, ngam ɓe andaa to Bitrus woni. Nde Hiridus ɗaɓɓiti Bitrus heɓtaayimo, o waɗi ɗum ƴama sooji'en reenooɓe ɓen ɗum wara ɓe. Gaɗa maajum Hiridus ali leydi Yahuudiya, o yahi gariiri Kaysaariya, o neeɓi ton. Arande en nani no ardiiɓe diina Yahudanko'en ngaɗi ka torruki tokkuɓe Annabi Iisaa. Ammaa nder aayaaje ɗe njannguɗen ɗo'o, en nani no gomnati ko laamu fuɗɗi torruki tokkuɓe Annabi Iisaa. Ngam ɗo'o to jannguɗen, aaya 1 wi'i, "Nder carel ngel Hiridus laamiiɗo fuɗɗi torruki woɓɓe nder tokkuɓe Yeesu." En nani ɗo'o Hiridus laamiiɗo e hoore muɗum fuɗɗi torruki tokkuɓe Annabi Iisaa. Aaya 2 yaaki 4 wi'i, "O nangi Yakubu minyiraawo Yahaya, o waɗi ɗum wardimo kaafahi." Nde o yi'i ko o waɗi weli Yahudanko'en, o nangi Bitrus. Nanguki kin bo wari deydey e carel humto buroodi ɗum walaa ƴuufinirɗum. Gaɗa o nangiimo, o maɓɓimo nder suudu cural. O waɗi moɓɗe sooji'en 4 ɗe sooji'en nayo ɓe ndeenamo. E mo yiɗi waddukimo yeeso yimɓe, gaɗa humto ngon o waɗanamo kiita. En nani Hiridus nangi Yakubu minyiraawo Yahaya, o waɗi ɗum wardimo kaafahi. Se ko wala, o waɗi ɗum ittani Yakubu hoore e kaafahi. Nde Hiridus laamiiɗo yi'i ko waɗi weli Yahudanko'en, waato non no o wardi Yakubu, go'oto nder tokkuɓe Annabi Iisaa, sey o wartiri fii ɗum siyaasa.
ngam Yahudanko'en nana belɗum laamu maako. Sey o ɗawti o nangi Biiturus, o waɗi ɗum maɓɓimo nder suudu cural, e niyya warkimo kanko ma gaɗa humto buroodi ɗum walaa ƴuufinirɗum, ngam Yahudanko'en nana belɗum laamu maako. Aaya 5 wi'i, Biiturus maɓɓa nder suudu cural, amma kawtal tokkuɓe Yeesu ngaɗi ka waɗankimo do'aare. En nanii ɗo'o, nde kawtal tokkuɓe Annabi Iisaa ngi'i Hiridus nangi Biiturus maɓɓimo nder suudu cural e niyya warkimo, sey ɓe ngaɗi ka waɗanki Biiturus do'aare, e ɓe toro Allah, ngam Allah Joomiraawo hisnamo daga jungo Hiridus laamiiɗo. Aaya 6 wi'i, nder jemmaare nde Hiridus nyumi wurtinki Biiturus waɗanamo ko yiɗi to weeti, Biiturus e ɗaani hakkunde sooji'en ɗiɗo, e mo haɓɓori ɓoggi njamdi. Reenooɓe bo e ndeeni dammuɗe suudu cural ndun. En nani Biiturus e maɓɓi nder suudu cural e haɓɓori ɓoggi njamdi ko sarkaari. Reenooɓe bo e ndeeni suudu cural ndun. Nder jemmaare to fini, Hiridus wurtinay Biiturus yeeso yimɓe ngam o taƴanamo kiita o waramo. Sey Allah Joomiraawo lildoy malaa'ikaajo muɗum ngam hisna Biiturus. Bo nonno aaya 7 yaaki 11 wi'i, ɗon e ɗon malaa'ikaajo Joomiraawo wanganimo jayngol yayni nder suudu ndun fuu, o dimbi Biiturus, o findinimo, o wi'i, yawnu, umma. Sey ɓoggi njamdi ɗi ɗum haɓɓiri juuɗe maako taƴi, ɗi njani. Malaa'ikaajo on wi'imo, taada taadorde maaɗa, faɗa paɗe maaɗa. Nde Biiturus waɗi non, malaa'ikaajo on wi'imo, waana cuddaari maaɗa, tokkam. Biiturus wurti, tokkimo. O anda ko malaa'ikaajo on waɗata ɗum goonga, o kammino ɗum wahayu. Nde ɓe ƴaɓɓi reenooɓe arande'en e cakitiiɓe, ɓe ngari dammugal njamdi daarayngal gariiri, ngal maɓɓiti e hoore maagal yeeso maɓɓe. Sey ɓe mburti, ɓe nangi laawol, e ɓe njaha. Sey ɗon e ɗon malaa'ikaajo on majjitanimo. Nden hakkiilo Biiturus warti, o wi'i, jooni mi tabbitini Joomiraawo liloyi malaa'ikaajo muɗum ngam hisnayam daga jungo Hiridus e nyumooji Yahudanko'en kalluɗi. E non Allah Joomiraawo nder bawɗe muɗum hisniri Biiturus daga jungo Hiridus laamiiɗo. Ko nde Biiturus e nyumayno ko waɗi ɗum wahayu, amma nde o anditi ɗum goonga, sey o yahi wuro Maryaama, ton to tokkuɓe Annabi Iisaa kawriti e ngaɗanamo do'aare. Nde Biiturus wari wuro Maryaama e silmino, aaya 13-12 wi'i, nde Biiturus fii dammugal wuro ngon, korɗo bi'eteeɗo Rooda wari dammugal ngal ngam yi'a ko ɗum moye. Nde o anditi hononde Biiturus, o nani belɗum, haa o yejjiti maɓɓitankimo dammugal. O haɓti o so'i nder, o wi'iɓe, ɗum Biiturus dari yaasi dammugal. Ɓe mbi'imo, a kaŋaaɗo. Amma o ɓeydi wi'uki, ɗum Biiturus. Ɗon ma ɓe mbi'imo, ɗum malaa'ikaajo maako. Amma Biiturus dari e fiya dammugal. Nde ɓe maɓɓitanimo ɓe ngi'imo, ɗum hayɗiniɓe naa seɗɗa. O ƴeftaniɓe juuɗe ngam ɓe nde'ita. O wi'iɓe no Joomiraawo wurtinimo nder suudu cural. O wi'i, kokke Yaakubu habaru ɗu'um e tokkuɓe Yeesu horiiɓe fuu. Gaɗa maajum o wurti, o yahi wonde wigeere. Tokkuɓe Annabi Iisaa kayɗini nde nani Biiturus dari yaasi dammugal e silmino. E yiiki maɓɓe, no waɗata haa Biiturus waawa wurto nder suudu cural? Ngam non e ɓe mbi'a korɗo o'o, o kaaŋaaɗo, o anda ko o waɗata. Amma nde Rooda nyamri yeeso e wiiki ɓe, Biiturus, sey ɓe mbi'imo, to malaa'ikaajo maako, amma naa kanko e hoore maako. No waɗata har o waawa wurtaaki nder suudu cural, to ɗum waɗi sooji'en ɗuɗɓe e ndeenimo. Aaya 11 yaaki 12. Amma Biiturus dari e fiya dammugal. Nde ɓe maɓɓitanimo ɓe ngi'imo, ɗum hayɗiniɓe naa seɗɗa. O ƴeftaniɓe juuɗe ngam ɓe nde'ita. O wi'iɓe no Joomiraawo wurtinimo nder suudu cural. O wi'i, kokke Yaakubu habaru ɗu'um e tokkuɓe Yeesu horiiɓe fuu. Gaɗa maajum o wurti, o yahi wonde wigeere. En nanii ɗo'o, nde ɓe maɓɓiti dammugal ngal ɓe ngi'i Biiturus, fii ɗum hayɗiniɓe naa seɗɗa. E ɓe kayɗina,
no ɗum waɗi haa Biiturus waawi wurtoyi suudu cural. Ammaa Biiturus ɗiiwitani ɓe fuu no ɗum waɗi, no Allah lildoyi malaa'ikaajo muɗum wurtinimo diga suudu cural ndun. Diga ɗon sey Biiturus wi'iɓe, kokke Yakubu habaru ɗu'um e tokkuɓe Yeesu horiiɓe fuu. ngam Yakubu kanko woni ardiiɗo kawtal tokkuɓe Annabi Iisaa e carel ngel. Diga ɗon Biiturus wurti yahi wonde wigeere suuɗi. Aaya 13 yaaki 14. Nde weeti wembere mawnde nangi sooji'en ɓen ngam ɓe anda to Biiturus woni. Nde Hiridus ɗaɓɓiti Biiturus heɓtaayimo, o waɗi ɗum ƴama sooji'en reenooɓe ɓen ɗum wara ɓe. Gaɗa maajum Hiridus ali leydi Yahuudiya, o yahi gariiri Kaysaariya, o neeɓi ton. En nani nde fini sooji'en ɓen gi'aayi Biiturus, fii ɗum wanni ɓe naa seɗɗa, haa maa ɓe wembi. Hiridus laamiiɗo bo nde ɗaɓɓiti Biiturus yi'aayimo, sey o waɗi ɗum ƴama sooji'en ɓen boɗɗum no waɗi Biiturus wurti. Nde sooji'en ɓen ɗaɓɓiti Biiturus gi'aayimo, sey Hiridus laamiiɗo waɗi ɗum wari sooji'en ɓen ɓe fuu maɓɓe e mbattudi Biiturus. E non Allah hisniri Biiturus daga jungo Hiridus laamiiɗo kalluɗo. Bandiraaɓe am enen tokkuɓe Annabi Iisaa hande, ko haani ekkitooɗen ɗo? En nani nde tokkuɓe Annabi Iisaa ngi'i Hiridus nangi Biiturus, maɓɓiimo nder suudu cural e niyya warkimo, sey ɓe kawti ko'e ɓe ngaɗi ka waɗanki Biiturus do'aare. Allah Joomiraawo bo nani do'aare maɓɓe, o lildoyi malaa'ikaajo maako, o wurtini Biiturus daga suudu cural. Ɗum e ekkitina en, to en natti torra ko caɗɗum, sey kawten ko'e meɗen ngaɗen do'aare, bo non no tokkuɓe Annabi Iisaa arande en ngaɗi. Allah Joomiraawo bo nanay do'aare meɗen, o walla en. Ngam non enen tokkuɓe Annabi Iisaa nder torraaji meɗen e caɗeele meɗen to en gewru, ammaa en kawtu ko'e ngaɗen do'aare, bo non no tokkuɓe Annabi Iisaa arande en ngaɗi ɗo. Allah Joomiraawo bo nanay do'aare meɗen. Ngam non bandiraaɓe am, to en gewru, to en natti caɗeele ko torra, Allah Joomiraawo walla en sembiɗina imaanu meɗen. Amin.